weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv 21 yoni to ɓoggue to gorel to cide to ceñela sakoɓe to soñju dañɓe to olo koto sara ndogu to jorola ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Nourou Alaji Mamadou Moussa Ali to dara halayɓe ko taari ɗum kala ene jeeya en gardide kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaali jillu birana Dawoula Abeydi toon to Bruxelles to leydi Sénégal ma en jaaha to dara halayɓe kaalen e jaltugol Alina Khalifa diine wuuro ngo biyetenoɗo ceerno Nourou mo Alaji Mamadou Moussa Ali ha joni to leydi Sénégal ma en kaali jillu Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ɗi toon to leydi Allemagne to leydi Mali ko altine hande o nogas e ɗiɗi lewru juin fuɗɗi kawguel baccalauréat e nder jokli leydi he kala kedde Afrique ma en jabbo cimtola musidɗo men Alassane Oumar Mbodja habruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to Moyen-Orient jeen to dowlati tettuɗe Amérique jeen to Royaume-Uni jeen ha to leydi Ukraine to leydi France bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo addure jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓade leɗɗe jadinde ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy Allah rokkirimo gandal omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirolo ceerno Djiby Sy ne safara rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe sattaraɓe dartaraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yarana ɓen worɓe ustoraɓe goɗako yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe e leece kala e fiɗaɓe on fanno ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko muuɗo hirna ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo woni omo jogui pegge usula pewnaɗe bawɗe neldede e kala leydi e kala continent ko ɓeydoje arsigaji pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum kala to mbawɗa wonde so tawi on pamodiri kay leɗɗe ma jettoma jeppe e saddama leɗɗe ha yetto e juuɗe ma ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni ceerno Djiby Sy waɗirta listihar ko 2000 francs CFA sa yiiɗi waɗnede listihar lobbata 2000 o koye numéro makko weewa walla numéro makko Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 so tawi noon jiɗɗa ko heɓde ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp numéro makko mbatta ko 00 222 47 22 80 84 ko numéro leydi Mauritanie ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum ƴewɗo saaha mo tawe to Wourossogui taari to Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade banaji ma yi tigui lawol faade nabbaji ma yi tigui e dernière station sa yejima banggue ma ñaamo ma sowno galle ceerno Djiby Sy walla sa noddimo yalto faye ma ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne ceerno Djiby Sy base makko tawateɗo to Nouakchott ne golla ha no hannirta ni taweɗen miñi ko ne wiye ceerno Alassane Sy noon sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma jokkodire ceerno Alassane ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko tare kiliki gorelte safruki ko heewi hande o e nder windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo iwruko to koridinoro ari ko safrude e wallude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorelte hewɓe safortode kolliti jiitimi hen koye mumen joguiɗo AVC jogui cardiaque mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru e kala ko faate ɗin fannuji kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam ngam ɓandu musde jokkodire gorelte ko haako moƴƴo ayi tan ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte sa yiɗi hebde hen kollaɓe jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala ko gorelte safrata kala
sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi gonɗa koto risatol jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85 so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounas jokkodirta koye Amadou Samba Lo mbatta ko 78 119 00 65 so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré mbatta ko 77 218 09 98 so tawi noon gonɗa koto Asilem jokkodirta koye Mamadou Dimoya mbatta ko 78 289 03 90 so tawi noon gonɗa koto Pikina jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaye mbatta ko 77 426 68 04 so tawi noon gonɗa koto Melga jokkodirta koye Abdoullahi Diallo 77 714 94 15 marsi bu beesa jokkodirta koye Amadou Diallo 78 219 72 54 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngay 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jaam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine nogas e ɗiɗi lewru korse hitade ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom kabaruji moon e ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko minimen sehil men Saydou Abouba ñagama yafuya noon e kiggol kabaruji ɗi ñalawma hande o noon wona e sagoji men ko joni tigui mbawɗen jippade to banggue golle ko ɗum saabi kay kabaruji ɗi kiiri no fewi kabaruji men e ɗemgal Pulaar noon ciwsidɗo men jinnaɗo men Khalifa Diine mo kay haydi on woni ceerno Amadou Tijani Alpha Mama Siley Ba ene fecca dendagal e ummal islam no diɗornomo fecca e mumen sunare ha tengti noon e daara halaynaɓe jaltugol aduna Khalifa Diine biyetenoɗo ceerno Nourou Alhaji Mamadou Moussa Ly ceerno Nourou Alhaji Mamadou Moussa Ly ko altine hande o yalti aduna ko talata janggo o noon sanga 2h woni 14h caggal julal tisbar kay o wirete toon to daara halayɓe eɗen pecca sunare men noon e dendagal daara halaynaɓe ɗo diɗorno eɗen pecca sunare men kadi e ceerno Mamadou Waddou ha toon to cité Yembala Segna Dakar kono noon kadi eɗen pecca sunare men e Alhaji e ceerno Alhaji Nourou ko ɓi tigui duttiɗo nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina kabaruji men e ɗemgal Pulaar ko to leydi Mauritanie puddaɗen biranda abeydi ko neɗɗo dawrugol ko lundiyanke ko sarɗiyanke kadi e nder suudu sarɗiji no leydi Mauritanie ko kanko kadi ardi catala bitegal IRA omo tawe noon tourné makko e nder falde Europe toon to Bruxelles noon lamorgo leydi Belgique o joddima toon batu ardiɓe dawrugol wondude responsable uji diplomatique ji hewɓe ardiɓe pelle international e pelle tigui pelle tawi ko pelle daraniɓe haqqe innama aadeji e joom joddima toon kadi e diaspora Mauritanaɓe tawateɓe toon wonno mujibi woni mujibu tourné o noon ko wadde kay jertinago gonka leydi Mauritanie e oɗo saaha joni e fannuji kewɗi kay guila to fannu haqqe innama aade e tigui e wuli e woytade kadi toon ko fati tigui e woytade toon kadi ko fati tigui e nanggugol député ji makko tawi ko député ji ɗiɗi lundiyankoɓe jeeyaɓe e landa makko ɓen goni Mariam Mintou Cheikh Dieng e goɗɗo ɗo wiye ene wiye Ngamou Achoura ɓeɗo ɗiɗo kala ko député ji nana nangga ene coka hewɓe kadi tawi ko militant ji makko nan nangga ene coka e nder kasoji leydi Mauritanie to Bruxelles to kanko mbiyanda Wula Abeydi o yeddi konguɗi kay jakorgal leydi ɗi kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu hollirde kay wiide ɗum wonde tuggi 2019 faade oɗo saaha joni fadde million e temedde jeeɗiɗi neɗɗo hesɓe mbawi windetede e taw koye état civil ɗum noon holliri ko tuggi 2019 faade joni so tawi noon koko windirtano ko adi 2019 o holliri noon nden wonno ko 5,1 million o holliri noon ha ƴettima oɗo saaha joni timmi 5,1 million neɗɗo o yeddi ɗiɗon chiffre uji kay o holliri laamu leydi Mauritanie waɗi kay jikku mum e kala saaha ko wadde manipulation kay manipulde tigui chiffre uji haala ko yiɗi taw tigui wona hunde wonde o holliri noon e oɗo saaha joni tigui mo kalten bindetagol ɓuuri tidde e nder leydi Mauritanie o holliri kanko Birane Dawul Abeydi so neɗɗo yeehi winditede ko namdete guila dossier ji ko namdete yo addu kay ko hunde ɓurde sattude no fewi ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe kay ronkude windetade o holliri kadi wonde ko fate liberté d'expression e ɗum yatiri ɓawo no fewi oɗo saaha e nder leydi he saabu kay hewɓe nana nangga ene coka
ko cuɗɗo konngol fof ko kaso watte e dow muɗum kanko biranta wure diri bul abidi kadi o holliri wonde oɗo saaha joni jeunesse leydi Mauritanie ene heewi kay joɗiɓe ɓe gollani woni wiwa tigui ko wiyete chômage ne wi dak e nder leydi he o holliri kadi wonde guure kewɗe tawateɗe nder leydi Mauritanie o holliri population fo ene wawi famdude ɓesgu ngu nana maaya ɗonka e nder yoga e guure kay robinaji mumen koko kuppi ndiyama wodani o holliri kadi wonde jangde leydi ndi ene yatiri ɓawo no feewi o woppani kadi ko fate caɗele leyɗele waalo o holliri tigui to e nder lappol polol dande maayo taw banggue Mauritanie ga yimɓe hewɓe kay leyɗele mumen waalo nana tette ene dokke jooma ngaaluji o holliri kadi wonde jamma e ñalawma kala asoɓe kanŋe toon to banggue rewo leydi Mauritanie tawi ko asoɓe kanŋe artisanal e kala saaha boyliɗe mabba e mumen ene mbasa hen pittali men laamu ngu nana deeƴi haydara ala ko haali hen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen laamu Mauritanie woppiti nangganoɓe kay tawi ko jihadiste en woni terroriste en ɓen wiyeteɓe les salafiste sokonaɓe kay nder kasoji ɗi leydi Mauritanie ko guila aljuma noon ɓe goppita tawi koye mbadi amnesty présidentielle walla ko wiyete grâce présidentielle tawi siifi ɗum ko Mohamed Cheikh El Ghazouani horejo leydi ndi militant ji kewɗi noon militant ji noon kolliri e nder réseaux sociaux ji natal goto e ɓen kay tawi ko sokonoɓe goppitaɗo kay joni mo wiye Alkadima Wula Bachira Wula Semmam on noon ko guila kay 2010 guila 2010 koko nangganono sokono tawi ko ñawano kadi kaddi gurdam mum e kaso woni condamné mora sagataɓe jeenayi noon sali fisti en ɓe mbawi tigui hebde fattange kay e oɗon tigui ko wiyete grâce présidentielle walla ko wiyete amnesty présidentielle guila noon teskama noon guila lewru korka kay faade oɗo saaha joni tigui ko laamu ngu nana sati nana tafi kay ɓen tawi ko sete ona sete noon ko yidde yewtidde kay ɓen wiyeteɓe salafiste en sokonoɓe nder ɗiɗon kasoji tawi ko tubaɓe terroriste en hewɓe mabɓe noon mbaɗi ko wiyete repentir kay woni tuubi ngay kay holliri wondema goppuko dendagal ko fate jihadi yankagal ha laaɓa kay ardino oɗon commission noon tawi ko dialogue jewtidannoɗo e ɓen sokaɓe nder kasoji kay beele ne mbawa woppide yaltude ha laaɓa ko fate jihadi yankagal ko biteɗo Mohamed Mouhtar Wul Mbala on kadi ko kañum ardi oɗon commission kaldiɗo kay e mabɓe e nder ɗiɗon kasoji ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate des affaires économiques et de développement o sifdi e bogne tawi ko bogne biteɗo tigui banque de développement bogne biteɗo banque islamique de développement e nder leydi Mauritanie sifande noon tawi ko financement finance de noon woni tambade kay fodde sappo yiɗi projet tawi ko projet ji de développement woni projet ji ɓamtoji leydi ndi jaaru oɗon financement noon ɗiɗo sappo ɗiɗi projet jaaru mum ko temedde 2 millions tawi ko haalis dollar kanko ministre o noon holliri ene tawe nder ɗiɗo sappo ɗiɗi projet noon ene tawe hen fannu santé ene tawe hen kadi fannu énergie e fannu infrastructure kala e surtout wadde renforcer dendagal service aji de base e leydi Mauritanie ɗi jogui ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed walla mbiyen Eli El Verika kañum woni jagogal kafinagal ko fate ya garta autoji woni ministre l'équipement et de transport mo leydi Mauritanie o waɗi visite makko noon e chantier ji tawi koye nder guidimaka nayumo to noon ko darde kay holto golle ko fate pewnugol laabi yara e nder oɗon région mo guidimaka o yettima noon dendagal chantier ji ɗi kala to pilaɓe ɗi pewnete o yettima toon omo yaduno toon e visite noon e gouverneur mo guidimaka o woni Dahmane Wula Beyrouk ɓe iddoyi yettade noon ko ɓe ɓaɗi wadde tourné mabɓe o noon koye axe lawol ummade Ngabou faade Sehil Babi ɓe jettima kadi to chantier tawi ko axe ummade Sehil Babi faade Wouliage o rokkiri toon noon de o rokkiri toon kay des instructions yo tigui golle ɗe ne mbawat tigui wawde gasde ko kay ko adi kay ko délai cifodiraɗo ko adi ko délai on e ɓenna kadi tawana yaadi tigui e normuji jamiraɗi ɗi o ardima toon kadi batu e nder galle gouverneur o wawi ardade toon batu noon tawi nguɗon batu kay o joddino nguɗon batu noon ko hakkude makko kay e société ji halfinaɓe ko fate pewnugol ɗiɗon laabi wondude entreprise aji kay halfinaɓe golle ɗe o eri mabɓe noon kamɓe kala dande ɓe ɓeydoto tigui tinnade e golle mabɓe ɓuuɗe himmirde golle ɗe saabu kay oɗo saaha joni ndungu koko yetti hano hannirta ni caggal ɗum kadi o huccidiri kanko Eliwul Veriga o huccidiri e presse o holliri tigui wonde kay ko ardi foof o andiniɓe tigui holko woni mujibu jillu makko e nder région de Guédé Maga o holliri kadi wonde no tawri golle ɗe ni
e ɗum weltinimo no feewi sabu golle ɗe ne jara hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen to leydi Mauritanie ko altine hande no gasi ɗiɗi lewru juin fuɗɗi tigui examen aji tawi ko ummade école fondamentale faade collège ko examen aji noon so tawi kay sukaɓe keeɓi ɗum ko ɗum wonata tigui diplôme gadanomo élève heɓata tigui e nder gurdam mum e nder jangde école aji jagolgal leydi kalfinade ko fate e jangde noon o yerima dendagal ɓen waɗoɓe kawguel e surveille aji ɗi kala nde ɓeydoto tigui tindade ɓe ɓeydo tigui e nunɗal ɓe usta ɓe calo tigui kala ko fati e tricherie o hokkiɓe ɗon avertissement wonde yoɓe gandu kay kala nanggaɗo de triche yo andu kay koko riwete tigui ko watte wadde kawguel ngel kadi lawol ngol koko watte lawrente dow mum a hoɗiri noon wonde oɗo saaha joni yidde laamu ngu kay ko kala keɓɗo diplôme keɓɗo kay guel ɗon kawguel yataw kay ko doole mum ƴiñi hen e becce mum e jangde mum tawi wona tigui trichade beele kay dendagal sensé ji wadɓe guel ɗon kawguel kala ne pota ha joni ko leydi Mauritanie keɗɗoɗen Mohamed Salem Wula Merzouga kañum woni jagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leyɗe jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères o waɗino jillu makko toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria o joddima to noon e nanɗo makko jagogal leydi Nigéria kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leyɗe jokkodiral leyɗele ɓe jewtidi ko heewi noon ko fate jokkodiral leyɗele ɗiɗi o weeɗimo on kadi ɓatake o weeɗi nanɗo makko o ɓatake tawi ko ɓatake faade e hoorejo leydi Nigéria o woni Bola Ahmadou Tinubu on ɓatake noon windi ɗum ko nanɗo makko Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie on ɓatake noon ko leydi Mauritanie ɗaɓɓude kay ɗaɓɓade wadde ɗaɓɓade mum ƴewde soutien kay beele leydi Nigéria ene nangganaɓe junggo e candidature mabɓe kay mo leydi Mauritanie waɗi oɗo saaha joni gam wonde koolaɗo kuuɓal woni secrétaire général de l'organisation de la coopération islamique ha joni habruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal ma jaaha toon to Dara Halayɓe noon eko taari ɗum kala Mauritanie e Sénégal ene tawe sunare mawde no feewi ñalawma hande o jaltugol aduna jaggal tawi ko jaalala manggal nonande diine islam jaalal manggal no feewi tawi ko biyetenoɗo ceerno Nourou Alhaji Mamadou Moussa Ali ceerno Nourou Alhaji Mamadou Moussa Ali noon ko jalawma hande o altine hande o hoote jomi ko talata janggo noon sanga caggal juulal tusbar woni sanga 2 heures ko nen tigui o ɗamini wirede toon to Dara Halayɓe nen pecca sunare men noon faade dendagal ɓesgu makko ha tengti noon e ceerno Mamoudou Waddu to cité Yembel ASECNA Dakar e ɓiyi ko kadi wiyeteno ene ɓiyi ko biteɗo ceerno Alhaji Nourou Alhaji Mamadou Moussa Ali e gallo kala ɗen mbiya tan de Allah yurmotoɓe yaafoɓe ha harnama aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jeen ha toon to Mbour kala noon ko meeɗa yiyede kay ma yiye e oɗo aduna saaha oɗo aduna mo gonɗen to tribunal d' instance mo Mbour noon ko debbo goto kay tawi kadi ko kan hano biyeteɗo inde makko ko MD o yettete ko kan ko kanko dari ñande alkamisa ɓennuɗo yeeso ñawoɓe o ñawira noon koko wiyete bigami noon woni tigui so tawi ko gorko wiyete ko polygami woni nawligu so tawi ko debbo nawliri wiye bigami woni tigui debbo jogade worɓe ɗiɗo taw ko resɓe mo worɓe ɗiɗo ɓe foof ene mbaɗe makko ɓoggol kanko oɗo debbo kan hano noon hewno yiyede kay ko gorko nawlira kono kan hanɓe ko kañumen batti nawlirde kañum rewɓeɓe batti nawlirde worɓe ko kanko dari noon ñande altine ɓennuɗo yeeso ñande alkamisa ɓennuɗo yeeso ñawoɓe toon to Mbour gorko gadano o noon gorko desnoɗomo o noon resnomo tigui kay caggal ndeɓe ndesodiri kay caggal on gorko noon desnoɗomo kay caggal ndeɓe ndesodiri on wiyete ko TA Ndiaye ɓe ndesodirno kay ko ñande ko guila nogas caggal ndeɓe ndesodiri noon ɓe mbaddi kay fodde lebbi ɗiɗi tan ha ñande nogas jeenayyi lewru décembre 2025 ko nden tigui kanko debbo yalti galle o fayi tigui galle jinnaɓe makko to yummakko o waɗi toon noon lebbi ɗiɗi kay ko wadde gorko o tan fayi toon to jinnaɓe makko caggal ɗum noon ko ɗon o yitodiri e gorko goto tawi ko toon to Kaolack o wawi yitodirde e on gorko kadi o resodiri e oɗon gorko tawi tigui ɓoggol oɗo gorko biyeteɗo TA Ndiaye tawi ɓoggol mum enen makko seranimo taw o resodiri noon e suudaru tawa kadi o resodiri ko oɗon gorko goɗɗo toon to Kaolack o darima yeeso ñawoɓe noon kanko debbo noon kannano o yettiti o jaddani tigui ko tuma ko kala o holliri ko hunde wonde o holliri noon caggal nde o resodiri e oɗo gorko biteɗo TA nde ɓe gondi seeɗa kay ko rafi heeɓimo caggal ɗum noon o yeehi safroyade to yummakko caggal ɗum o holliri laabi kewɗi kay omo namdo nde gorko o rokkitta dande nde rokkatamo dande makko gorko ono sali ko ɗon kanko ne o felliti kay felmade so ƴamodirde kay walla resnodirde e gorko goɗɗo oɗo gorko noon desnoɗomo adana commerçant biteɗo TA Ndiaye e oɗo saaha joni yeeso tribunal to o holli tigui nde o ruttete dendagal ko tegno woni dotto ko wanno ko ɗen on dot noon woni tegue ɗe wonno ko
medde wonno ko temedere ujunere woni 500 000 francs CFA nde o tottite haalis makko tawi kadi ene hokke ko wiyete dommage e intérêt procureur noon yamirinde lawol rewnete e oɗo suka debbo saabu ko waɗi ko wiyete bigami caractérisé ko hunde hulɓinino no feewi yo ñawore rewde dow makko ñawore makko noon yanata ha laaɓa kay anda ko fawa andete tigui ko fawa e dow makko ñande sappo e jeegom lewru juillet hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom eɗen mbiya tan dendagal worɓe joguiɓe rewɓe kananɓe kala nde mbattata hakkillaji ndento e kala saaha ƴeewa kay so tawi nawliraka ha joni habruji men demgal pular to leydi Sénégal ha joni keddoɗen suudu sarɗeji ndu gendi Sénégal ɓe jooɗima altine hande o nogas ɗiɗi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom tawi ko séance pléniére mabɓe ko fati kay e réforme sociale ko oɗo séance pléniére noon woni tigui jonde arwanide kayde mais Ousmane Sonko hoorejo suudu ndu kay caggal nde o arti e nder suudu kay nde ɗo woni jonde makko arwinide kay nde o ardi e nder jonde he noon inco hewɗo kay inco kewɗo kay waɗi e nder nduɗon suudu kay tawi ko suudu sarɗeji no leydi ɗi ko fati oɗo réforme code de travail e ko fati e code sécurité pelle syndicat ji kewɗe noon kolleri tigui wonde yidde men kay ko yo ɗo tigui yo ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi kay yo itte ha laaɓa e programme mabɓe ñalawma hande o yimɓe tawi ko agent ji d' administration kañum en mbi tigui wonde kay ko oɗo séance kay pléniére yo dartine kay walla yowe tigui ko fati kay ɓe dirtin ɗum ha waɗe ko wiyete concertation woni tigui ko wiyete disnodiral ko fati disnodiral kay o holliri ɓe kolliri kay wonde kay kala ko fati kay kala ko taw ko disnodiral jangal ɓe kolliri kala ko fati réforme code de travail walla code de sécurité sociale alay saago kay ɗum waɗe disnodiral woni concertation tawi ko mawɗo no fewi ɗum ko ɗum heewi fuɗɗorade concertation ko adi kay kene yetton to suudu sarɗeji toɓɓere mabɓe ɗiɗi ɓerde noon ko suɓade kay gonowo deuxiéme vice président gonowo premier vice président e gonowo troisiéme vice président ɗum noon ko caggal kayne wonnoɓe ɗiɗon poste uji mbanno démissionné e poste uji mumen e ñalawma hande nder jonde he noon ɓe cuɓima El Malick Ndiaye oɗo saaha joni kañuma laati premier vice président suudu sarɗeji nde leydi Sénégal e oɗo saaha mo kalten suudu sarɗeji nde leydi Sénégal ɓe jogui tigui ko président ji jeetati e wondude e secrétaire uji jeegom tawi kadi ardi secrétaire ji ɗi ko biteɗo Maymouna Bousso ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen laana ndiwo ko umminoka Istanbul ene yaɓani toon to Brésil tawi kadi ko ville tawi ko vol long courrier woni tini tigui laana tawi ko waɗa ko voyage mawkano juutkano feewi kañum tigui waɗi atterrissage forcé walla mbiyen atterrissage d'urgence to AEB woni aéroport Blaise Diagne de Dakar ɗum ko ñande aset ɓennuɗo ko urgence médical noon addani ka juurade ɗon to AIBD ko caggal noon nde pilote o heeɓi kabaru kay wonde e nder laana he nder passager ji hen debbo goto noon cowinoɗo caggal nde heeɓi musalla cattuko no fewi heeɓi ŋatwere gam yidde dandude on suka debbo ko ɗon tigui o noddi Dakar gam hollirde kay e saaha o wayno o saaha tigui o wonno e duule kay tawi omo tolni océan Atlantique ko ɗon tigui o noddi Dakar gam hollirde kay omo namdi ko wiyete atterrissage d'urgence tawi ko urgence médical ko ɗon o jaɓana noon laana ka juuri toon to Bowal Laaɗe Diwoje ngal AIBD kalana ka juuri ko sanga 16h woni 4h kikiɗe ñande asende nden avion ka memi leydi noon ɓe tawi ko service aji médical hewɓe no fewi ene gari jaɓɓade ɓe ko ɗon tigui ƴetti oɗon debbo kay tawi ko debbo cowiɗo ha teddi ko ɗon ɓe ƴettimo e nder laana ka noon kanko debbo cowiɗo mo jolduno e yimɓe jeeɗiɗo taw ko famille mabɓe kamɓe jeeɗiɗo kala ko ɗon ɓe peliti jippade gam wondude e makko e 12 demo kay e ƴewde alhaali makko ɓe ƴettama en charge ɗon to Dakar ko ɗon noon laana ka diwi kay yaɓen continue voyage mum faade toon to Brésil ko caggal ɗon tigui ko yaɓani to Brésil en keɓani kabaru noon ko fati alhaali debbo so tawi kay o heptima walla ala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ONG biteɗo Horizon sans frontiére ɓe kolliri 49 sagata Sénégal naaɓe ɗen nangga ene coka e nder kasoji ɗi leydi Mauritanie kene ɓuura joni lebbi sappo e joyyi tawi kadi ɓe goni koye tigui kaya mbeya e nder kasoji musɗiɗi ɓe goni ONG noon holliri ɗum so ɗum holliri kay wonde oɗo saaha joni kay so tawi ɗum ƴettaka en charge yo laamu Sénégal andu kay ɓeɗo goni tigui koye ñayirde seeɗa e nder ɗiɗon kasoji saabu kay oɓe kolliri e oɗo saaha joni gonko mabɓe e nder ɗiɗon kasoji ko hunde mettude ɓe erima laamu Sénégal noon nde dartono doole mum ponno suwat kay darono ɓe sappo jeeyo sagata kay nde ɓeɗo sappo capanɗe nayyo sagata kay uddaɓe fodde lebbi sappo joyyi tawi wondani e ñawore nde ɓe goppitte ha laaɓa kay walla nde ɓe mbatte transféré ɓe gartire hay sinno ɓe jokka kaso mabɓe e nder leydi Sénégal kamɓe koreji mabɓe hewɓe noon kolliri e kala ñalawma kay jokkodiral hakkude mabɓe kay ene ɓeydo sattude koreji ɗi noon erima kay laamu ngu nde darto kay
fayi ha ɓeɗo sagataɓe mbawa woppede saabu ko sagataɓe joguinoɓe galleji men joguinoɓe ko fati e gurdam galleji men e ɓesguji men e jinnaɓe men kala kañumen goni sokaɓe oɗo saaha joni e nder kasoji ɗi leydi Mauritanie ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo leydi Sénégal o ƴetti alada hankino gasi go lewru korse o yettima to Berlin lamorgo leydi Allemagne o ari toon noon koye saaha kay o sahade lana makko juuri kayim o jippe lana ka hawde tigui ko tooɓo ene waɗa wis seeɗa ko jillu noon taw ko jillu ngu 48 heures woni balɗe ɗiɗi tawi ko jillu cehlagal kadi ko jillu gollal addimo to noon ko jokkude kay ko fate kaldigal kay yidde ɓeydude ko fate jokkodirala moƴƴal hakkude leydi ɗiɗi siftinde on noon guila lewru mars 2026 Ousmane Sonko gonnoɗo kay hoorejo jagode leydi ɗi o joddinoma e ambassadeur leydi Allemagne toon to Dakar heblanade kay nguɗo jillungu Bassirou Diomaye Faye waɗi ñalawma hande o tawi koye mbadi forum économique hakkude leydi Allemagne e leydi Sénégal forum o noon tijjano tigui koye lewru juin 2026 woni lewru ndu gonɗen ndu jillu ngu noon haɗani tan e volet diplomatique ala ego jogui kay Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi ene ƴama toon investisseur woni joom ngaluji kay ɗe gawata arde mbawata arde tigui gollade e nder leydi Sénégal tawi tigui gollade e nder leydi Sénégal mbawa tigui ɗoftude leydi Sénégal e vision mum woni e yiyande Sénégal leydi Sénégal jogui tawi ko vision moɓe innira Sénégal 2050 e nder jillu ngu noon Bassirou Diomaye Faye ma joddo toon e yimɓe laamu ma o joddo toon e joom ngaluji o yewtida toon kadi e joom société ji entreprise aji tawi koye mbadi coopération ko fati énergie e ko fati industrie ko fati formation professionnelle e ha e développement durable kala ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jen ha to Agnam noon e tawi nder département mo Matam to noon ko mobilisation citoyenne molenteɗo Allah ko ɗum woni ko yuɓɓina toon hollirde mette mabɓe kay e oɗo projet ƴettu tawi ko jaltingol phosphate e nder taaridi mabɓe tawi tigui alda e disodiral e ɓesgu Agnam naɓe yimɓe hewɓe noon koko tigui yimɓe hewɓe noon yimɓe diwan o kala noon jalti kay e keewal e peewal hollirde metti men kay e hollirde metti mumen e oɗo société biteɗo Ama Africa tawi ko gadduɗo machine aji mum ene ari tigui asde toon gam ƴewde oɗo matiére biteɗo phosphate nokku o noon e oɗo saaha joni koko haɗa kala ko fate moto walla oto yettade toon ko ɗum saabi kala arannoɓe yaltunoɓe kay yaade toon kamɓe kala ɓe hen yaari ko koyɗe ɓe hen gari tigui koye sartaji koye ndina mbadi noon Farba Ngom dib maire mo Agnam kañum e hoore mum ari ha toon taw ari koye dow charette ɓe juɓɓini toon noon silkejo ɓurano kewɗi no fewi wondude e duwawuji siftinde on kadi guila juin guila daroɗe lewru juin ndu gonɗen ndu guila nden sagataɓe tato Agnam naɓe nana nangga ene coka tawi coka koto makko woni maison d'arrêt correctionnel mo Matam tawi ko bonnugol engin société o goto ɗum woni ko fawa e dow mabɓe ha joni ko leydi Sénégal keɗɗoɗen ceerno Sada Sy mo Dawalel e nder leydi Mauritanie ko conférence international ko fati kay darniɗo ko fati diine ko fati social kala baɗo tourné mum e kala saaha e nder leydi Mauritanie ha e nder leydi Sénégal kala ñalawma hande o kanko ceerno Sada Sy omo tawe tigui jamma hanki o waali ko toon to Elek e nder leydi Mauritanie o waali toon jamma makko noon jamma o jokki noon mo jogui lappol noon gola lappol ko toon to leydi Sénégal ñande talata janggo on e alarba ɓawo janggo ma tawmo toon to Ganguel tawe tigui sara galoya ma o yuɓɓin toon ko fate conférence uji diine ñande alkamisa e aljuma noon tawatamo koto walalde noon kanko ceerno Sada Sy noon ko ɗum tan woni darde makko e jilluji makko e kala saaha to yetti kala yuɓɓinde fati tigui e wajade yimɓe guila e diine e fate koddigal moƴƴal fate social kala ha joni habruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni jeeyeten ko ha to Madina Gounass jabɓoɗen ko musidɗo men Amadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. haali Abouba mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe to Weltare TV weltare ɓe fulɓe addudenma haali Abouba kabruji men ɗo e wuuro tidongo Madina Gounass ñalawma hanki aleto nogas go lewru ndu wonno refto Al Karim ɗon ɗo wuuro men fa subalɓe tawete ko hedde funnangue wuttudongo Madina Gounass hedde kiloji 17 ko ceerno Seydou sinci wuuro Fass Gounass 1960 taw sincita ɗum ko ceerno Mountaga Sall duɗal Al Karim nan toon ene jangguina ngal duɗal hono ceerno Harouna Sall e yamɗo ceerno
kono kadi ceerno Jalal Dine hafina ngal ɗon juɗal kala hitande e wadde reftoji timmuɗi reftoji mawɗi ñalawma hanki alato waɗama refto mawgo dennagal juɓɓe kala tawtorama e keewede yimɓe kono kadi almuɓe kolli mbaku men e ndeɗo hitande fodde ko janggi ko alhamdulillah men tawama ene rewi lawol ene ɗiggi ene yuɓɓi kala hen ko sohla e refto ngo heɓama hen kono kadi waɗama hirjinoji gam rokkude ɓen sukaɓe reftiɓe seedan fagoji gam rokkude woni ganduɗa jeenaje ɗum ko gam hirjinde heddiɓe beele mbawa tinnade kañumen kadi mo wuuri beele mbawa ɗum hebde hano ha ndesnima tagal muɗum en jokkodiri cenaru job jangguino juɗal ngal oɗori alhamdulillah sukaɓe en beele hakkillaji e beele jangguinde kala ko jangguiɗa joomum ala ceede goto kono kadi eɓe durtiro newno jangde ko ma piya hen daade koma durtirɗa nde wawa heddade hoore kono kadi mbawa hebde hen ko jiɗɗa ko keeɓa woni kono kadi jinnaɓe kadi kolliri guil sukaɓe men gari toon ene jangga alhamdulillah alamin eɓe jii sukaɓe ko yesso fayi banggue jangde nde enen paama enen jangga kono kadi enen durtiro alhamdulillah alamin kamɓe kala kulewe tam no fewi kono kadi heɓe kolliri inchallahu lamɗo jaaɓi kañumen kadi man kadi sukaɓe mbawa jokkade toon e janggo awal karim hayni jangde français nde eɓe ƴetti hen jangguinowo ganduɗa ene jangguinde sukaɓe français beele janggo jaam so jalti taw koye mbatta yiide bindi taw kam alhamdulillah alamin gonta tumarankoɓe oɗo aduna haali abouba ko musidɓon Amadou Sambolo majene Gounass feewde weltare TV weltare ɓe fulɓe ane dinma haali abouba Amadou Sambolo golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men dardan Sénégal sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali ko altine hande nogasi ɗiɗi lewru korso hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi jeegom fuɗɗi kawguel baccalauréat e nder jokli leydi Mali kala rokki coup d'envoi ko fate puɗɗugol bac o noon ko to toon tawa koto ko rive droite walla to rive gauche ko général de division Abdoulaye Maïga kañum woni hoore jagoɗe laamu ngu e tawtorede kay docteur Amadou Sy Savané ko jagogal kafinagal ko fate jangde e yimɓe gouvernement hewɓe no fewi cérémonie o noon dokkugol coup d'envoi ɓe mbaɗi ɗum koto lycée Ba Aminata Diallo tawate e nder commune 3 mo Bamako hitande hikka nde noon siftinde on nder leydi Mali kala ko temedere capanɗe nayyi e jeegom ujunere e temedde ɗiɗi e yimɓe jeegom kañumen woni ɗaftodiroɓe guel ɗon kawguel baccalauréat e nder mabɓe noon hen capanɗe jeeɗiɗi e goho ujunere fayi temedde jeeɗiɗi e capanɗe joyyi e joyyi ko sukaɓe rewɓe so tawi ko sukaɓe worɓe ko capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere fayi temedde nayyi e capanɗe joyyi e goho ko worɓe ɗum noon paami tigui worɓeɓe ɓuuri hewde seeɗa kay par rapport e rewɓe waɗoɓe guel ɗon kawguel ɓe pecci noon koye nder temedde joyyi sappo e jeeɗiɗi centre e nder jokli leydi e kala wondude centre goɗɗo kadi ne waɗa to Canberra noon tawate ko nder leydi Mauritanie toon noon ko réfugié ji malinaɓe tawte toon capanɗe jeegomo e jeetato neɗɗo woni 68 candidat ene tawe toon Canberra tawi ko waɗoɓe guel ɗon kawguel kañumen udditanama centre ɓe erima noon ɓe erima noon dendagal sukaɓe waɗoɓe kawguel kamɓe kala nde ɓe concentre e golle mabɓe ɓe mbasa kadi ɓe mbasa heñade ɓe mbasa trichade o wi noon wonde kayya mo weɓe kamɓe kala bonne chance so tawi noon koto banggue rive droite toon rokki coup d'envoi ko fate puɗɗugol baccalauréat ko médecin colonel major Assaba Diallo Touré kañum woni ministre de la santé mo leydi Mali e tawtorede kay jagorgal kalfinagal ko fate julagu e ministre de l'habitat et de l'urbanisme kañumen dokki toon coup d'envoi ha joni ko leydi Mali keddoɗen altine hande nogas ɗiɗi lewru juin 2026 département des transports et des infrastructures mo leydi Mali ɓe tawi ko direction général de transport ɓe nuldi équipaji timmudi kay ko fate binditagol motoji hokkude motoji kay guila e motoji ponoje ɗiɗi ha e motoji ponoje tati kala hebde ko wiyete matricule tigui plaque uji de matriculation mum ene ɗiɗon équipaji noon nder campuji militaire e nder leydi he e nder campuji militaire tawateɗi e nder leydi he yidde laamu ngu noon ko hoybitande kay wonande policier ji e wonande militaire uji kala joom motoji en ne mbawat tigui wonande motoji koyɗe ɗiɗi e ponoje tati kala nde mbawata menditade tawi ko newnaɓe tawa kay wona ene jalta ene mbaddoya ƴiñodira waɗane pusodiriya e ɓen civil en ko ɗum saabi noon laamu ngu neldi tigui nigui ɗiɗi équipaji mumen e nder ɗiɗo nokkuji tati nokku gadanoɓe neldi ɗum koto camp de génie militaire to base B so tawi ko nokku ɗiɗaɓo koto cour to ɓe mbiyata cour CMAS to rive droite tawi to Daouda Bougou so tawi ko nokku tataɓo koto camp militaire mo kati ko ɗiɗo kayitaji noon woni kala ko neɗɗo addata kay gam hebde matricule ima hebde plaque d'immatriculation moto mum gaddata ko copie ma carte ma biométrie walla gadda nina walla copie tigui copie passeport maɗa walla gadda copie permis ma de conduire
inscrire walla kadi gadda fiche individuel du propriétaire ko lelo tigi wonde ko an jeeyi oɗon moto gadda kadi ko wiyete certificat de résidence joom moto gadda copie facture walla gadda vignette hitande en cours gadda kadi déclaration de mise en circulation woni ko wiyete DMC wondude e 12 000 francs CFA woni ujunnaje ɗiɗi e temedde nayyi francs CFA ko ɗum gaddata gam fewnude e kebde plaque de matriculation moto wonande noon wonande moto ponoje ɗiɗi emo ponoje tati kala ko ɗum noon kanji foof nandi alhaali kadi joggol kalis o ko appliqué ko par application mo biyata trésor apply ko hen tan mbawata yoɓirde wona kay aɗa yaltina kalis aɗa hokka waɗannoɓe plaque ala ko para tigui agent ɓe tigui application moɓe mbiyata trésor apply ko hen joɓirta ha joni habruji men ɗemgal pulara kedde afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juurama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habaruji men ɓurtentude e donggal afrique e ñalawma ɗo puɗɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire toon dey e parka mabɓe komo e ko taari ɗum fof e oɗo saha ene jogui wono caɗele no fewi to batte gueɗe ɗe mbaɗano fakkudu hani to hoɗɓe sara ɗon ɓe foof waɗi battane no fewi e wonande kay oɗon parka dañƴo caɗele nde tawno ko nande Ama Ouattara en ko kanko ko gawowo gila kay caɗele ɗe goni toon ko fate wono parka komoyo oɗo kadi ko gorko tawa mawɗo fewi waɗanno kadi e gueɗe mum foof ko toon to barrage toyre caɗele noon ngari wonande kadi oɗo taw kadi ko site wonande kamɓe waɗannoɓe toon to gueɗe mabɓe ɓe mbawa dañde hen koɓe jiiɗi ko e oɗo saha dey wonaniɓe kono caɗele no fewi nde tawno wonde hay liɗɗi nattimade no wano ko hedde toon ɓe dañatno koɓe mbaɗi kadi e nder taw kadi koye mabɓe kono oɗo saha dey ko wonde ko aɓe jogui wona caɗele to batte oɗo taw kadi ko hono parque wonano ko fati kono banque mondial wi wonde toon to Boun-Kani wonande koye ko région ngaji ɗi ɓurɗi wonde kadi taw kadi ko dañde caɗele no fewi wonde miskineɓe to Côte d'Ivoire ene jogui kono taw kadi ko chômage mumen to mum yeehi ha 4 e nder temedere wonande ko taw ko sukaɓe e nder ɗum ɗon noon remoɓe ɓe mbawi kadi kono jogade kono caɗele to fatte taw kadi ko remru to hani e wonɗeɗe gueɗe taw kadi ko wawata addandeɓe wonɗen gueɗe so wona kadi ko fatti kadi e ƴewde ko asde ko nande kono kanŋe en ɗum ɗo fayi ɗum ɗon e oɗo saaha ene ŋakkiniɓe no fewi e wonande kadi noɓe mbiri e wonande goɗo rendo ko caɗele mawɗe goni toon wonande kadi ko fatti kono Mamadi Sidibé ko kanko woni président conseil national sukaɓe toon to Doropo o wi noon kanko de oɗo saaha amo jogui ɗum noon tawde ko fayre mawde wonande kadi tawde ko ɗeɗo gueɗe so tawi hono dewinaka mbaɗaka no foti waɗande ko caɗele mawɗe kadi jogori kadi kono heɓtade toon e wonande kadi taw kadi ko won e nduɗo taw oɗo parc national mo komo he tawde ko waɗa ɗum no koye e nder caɗele ɓurɗe kadi taw kadi ko wonde dow rewe no fewi e wonande kanko no wirini ɗo ko Kenya noon de wonde jogui kono caɗele mawɗe nde tawno wonde jamma altatare nogas lewru ɗum noon taw ko alatare ene hawri ha jofi nogas e goho ene wonde ko dañi caɗele mawɗe ko fati noon to jeere noddirteɗo taw ji combat ɓurde mawnude kay taggal kay ko yeyno ko comti e taw ko seconde mai toon to Nairobi joddi ti jaygol ɓe dañi hen caɗele mawɗe no fewi e wonande toon wonande nden jeere mawɗe no fewi andirade e ɗum ɗon taw kadi ko wawde yoyde comti ngarɗuɗe tigui rigui ko ɓen tigui dañi toon caɗele no fewi ɗo ko batte toon to Soudan ene waɗi Soudan de mamour kadi ono to caggal kadi lemti lebbi wonata kadi ko joɗɗone taw kadi ko situation toon to Al Obeide taw ko wuuro mawgo toon to Kordofan ko caɗele mawɓe kamɓe ɓe gondi toon gila kay ma won kadi balɗe koye gulali ɓe gomi wonande tawde comité international wonande kadi jogui taw kadi ko fati kadi e kulhuli e wonde kadi ɗaminade ma force de soutien o rapide wawa kadi taw mo général Mohamed Hamdan Dongolo diameti tawde ko ma artu toon wonande oɗo guerre mo taw kadi ko hakkude makko e général Abdel Fattah Burhan gila kay ujunaji ɗiɗi e nogas e tati koye sippiro tan ɓe goni e oɗo saha hande oɗo saha mo gonɗen ɗo ko Nigéria kañum e Benin kamɓe de wonande kadi taw koto borko expert en Nigéria kañum Béninois mbawi hono wadde
pellital wawde haaldude wonata taw corps diplomatique o hakkunde leyɗele ɗiɗi heɓa uddide taw ko frontiére hakkunde maɓɓe gila kay nde udda ujunaji ɗiɗi nogas e tati noon e oɗo saha e alatare nogas ko lewru juin Cotonou liggueji ɗi de mbawi kono waɗede ngam ɓe ƴetta jaɓɓal kesal ngam wawde kadi wadde coopération ɓurɗo kadi wonande kadi fartange wonande kadi ɓen ardiɓe leyɗele ɗiɗi cifande ɗoɓe mbaɗɗe e wawde kadi remidade mate kay frontiére o ene mbawa kadi wono udditede golle mabɓe jokka e wawde kadi uddide kadi oɗo frontiére haɓe mbawa kadi wadde kadi jotodire moƴƴe ɗeɓe gonno e dow mum ɗeɗon ɗo ko RDC wonande lo bilan ko fate Ebola o to banggue funnague république démocratique du Congo ɗum e oɗo sahade kadi koko towi no fewi ene oɗo saaha aɓe jaare temedde ɗiɗo e capanɗe nayo e yimɓe jeeɗiɗo sankiɓe toon e nder temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeegom taw kadi ko ka ɗum taw ko détecté e nder banggue rewo hani ɓaƴande to banggue wargo kiwto e nder littori province e nder ɗum noon capanɗe jeetati e nder temedere wonande kadi ɓen kadi rosasaɓe ene wayno ko ɗon woni kadi taw kadi ko 20 peƴƴere nde arawanide wonata to mogga walu ene wayno ko ɗon woni taw mawɗo joni temedde taw kilométre hakkude mum e capital provincial Bunia ɗum ɗo wonno ko caɗele mabɓe no fewi wonata toon to république démocratique Congo Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen habaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko sa dogo ngam weltare Ayaw TV. Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko annude kabaruji men nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to Kahaydi ko on takkusan juulama ha to galle ceerno Abou Diabo Sow to Belel Gawdi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK 8 Nouakchott ha to Darel Barke ko taari ɗum kala habaruji men joolal jaɓeɗi koto Moyen Orient paaƴen gila aljuma noon koye kaldigal tawi ko kaldigal mawgal kay no guerre hakkude leydi Iran e dowlaji tentuɗe Amérique no guerre kay dartori haalaɓa tawi ngal ɗon kaldigal ɓe mbanno ɗum koto hôtel biteɗo hôtel de luxe des Alpes tawateɗo toon to Suisse ko jamma hanki noon fayi wenɗoga altine hannde kay tigui haala ka gasi ha laaɓi ɓe uddi kay ngal ɗon kaldigal caggal ɗum noon médiateur uji tawi ko Pakistan naɓe wondiri e Qatar naɓe tawi ko dogannoɓe koyɗe jaam oɗo saaha kala no gueɗo dartori ko kañumen ɗiɗo kay kolliri wonde leydi ɗiɗɗi kala ɓe kawri kay ɓe pamodiri e feuille de route tigui beele kay ɗo e balɗe capanɗe jeegom kay ene wawa sifede ha laaɓa ko fate dartirgol guerre ha laaɓa kay tawi ko tigui décision finale no guerre o dartori hakkude dowlaji tentuɗe Amérique e leydi Iran ɓe kawri kadi eɓe mbaɗa kadi en place ligne goto tawi on ligne ko ligne communication ko fati kay sécurise de trois Dormouz e wadde kadi cellule de gestion des conflits beele guerre hakkude leydi Israël e Hezbollah kay ene darto siftinde on noon ñande aljuma e aseta ɓennuɗo o jeegue duki kay no fewi jeeɗi duki no fewi hakkude Israël e Hezbollah ko ɗum saabi noon ha teran kay ruttinoma e uddugol de trois Dormouz ko guerre o siftino kadi ko guerre o fuɗɗi kay faade joni kay ko guerre o fuɗɗi kay faade joni to Liban kay woni tuggi ko wasi pitami toon to Liban tuggi lewru mars fay joni ene qime kay ko guerre o tigui bonni toon ene qime ha 1 milliard 38 millions tawi ko haalisa dollar saabu kay teskama koye teme sappo e goho ujunere e capanɗe jeenayyi e joyyi bâtiment jani kay ko ha laaɓi ɗin kay ko ha tigui ha dirguiti ha laaɓi fodde ujunnaje ɗiɗi temedde capanɗe nayyi e ɗiɗi bâtiment ɗin kadi hen banggue koko yoni heddi banggue woni parcelle koko boni ha joni ko kabaruji men joolal jaɓeɗi koto Royaume-Uni paaɗen hoore jagorɗe britannique biteɗo Keir Starmer o holliri tigui wonde o démissioni o piti golle makko ha laaɓi ɗum ko altine hande oɗo saaha kala noon yimɓe landa makko hewɓe tawi ko landa witegal travailliste en e keerani kay e ñumbade less e haalde dow kala hollirde kay yidde mumen ko yo démission ha laaɓa kay yo démission ha laaɓa e golle makko kay beele biteɗo Andri biteɗo Andi Burhan ene lomtomo Andi Burhan noon ko jiɗaɗo no fewi e nder leydi he ko kañum woni oɗo saaha joni maire Manchester koto dowlaji tentuɗe Amérique paaɗena biyetenoɗo Alain Greenspan ko économiste molanteɗo Allah
o woni no mawɗo réserve fédéral ko ɓe mbiyata mawɗo fedda kene wona kay duuɓi nogasa ko kanko hooti e joomi ko altine hannde o nogasa ɗiɗi lewru juin 2026 o yaltiri aduna ko duuɓi temedere koto leydi Ukraine paaɗen armée leydi Russie ɓe mbaɗi bombardement ji maɓɓe musti no feewi to banggue worgo ha to banggue rewɓaji furnague leydi ndi kala waɗi ko famde kala yimɓe jeegoma wasɓe hen pittali men hen tata noon ko famille goto ɓen tata famille goto wasɓe pittali men ko cukalel nguel duuɓi sappo e tati wondude ba mum duuɓi capantati e jeegom e tani ko debbo mo duuɓi capanɗe jeeɗiɗi e tati eɗo tato kala ko hen basi pittali ko noon kadi yummum cukalel nguel ene yara duuɓi capantati e goho e miñuma cukalel nguel ne yara duuɓi sappo wondude e bandiraɓe mabɓe debbo jaro duuɓi sappo e tati ɓenne mbarmi hen baramanɗe musta no feewi koto leydi France paɗen dongre Europe de l'Ouest no didor noon tawi nguleki cattuke no feewi ko wiyete canicule kono hono France ko hay ko ɓurti no feewi capanɗe 4 département e nder leydi France e ñalawma hannde o goni koye vigilance rouge ko fate canicule tawi kadi ko record mawɗo no feewi saabu ñalawma hannde ɓeɗo 9 département kay ene tawa hen fodde 35 million neɗɗo ene qime ha 90% population leydi France e oɗo saaha joni tawete koye canicule musto no feewi woni nguleki cattuki musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habruji moon e ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon Silmon Ghali Abouba yo jaɓallo ñallen